الحمد لله الذي قد اصطفى للمصطفى أعلى مقامات الصفا أزكى صلاته بحق فضله على حقيقة بنور ذاته وخصه بحبه من حزبه مظهر سره بسر ذاته في حضرة العدم نور عينه عينه وحدة شأن عينه ثم تدلى ركبة عن ركبتي إلى تجلي ركبة تفرقة مقام الأرواح ألست ربكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كندرن نان نغو تيرنو حالata ko كندرن قالوا بلى يا فوز من رافقكم ثم الرضا عن ختم الأولياء سيدهم إمام الأتقياء أحمدنا وشيخنا التجاني قائد كل الخلق للرحمن. شكرية الله تبارك وتعالى جلد إن لا الله صلى الله عليه وسلم kanko e ɓesgu makko e sahabaɓe makko e dendagal ñemtinoɓe sunna makko ha ñalawma darga ko noonne eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala nde o waɗata welede makko e ceerno meɗen cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu taala anhu kanko e ɓesgu makko e khalifaɓe makko muqaddameɓe makko e almuɓɓe makko e yiɗɓe makko ha ñalawma darga ɓe ñaagui Allah yo Allah yoɓ seereɓe meɗen moƴƴere yoɓe jinnaɓe meɗen moƴƴere. Alhamdulillahi rabbil alamina oɗo jamma ko jamma jeppugol Allah tabaraka wa taala enen fof en ndendi en jetti Allah en mbi alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal ƴettuɗen Allah en calmini hohoɓe men mawɓe men seerenɓe men jinnaɓe men neniraɓe meɗen ardiɓe en wonɓe ɗo goto fof inde mum e yettode mum e fodde muɗum e ɗo darnede Allah darni ɗum en mbi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eɗen gondi ɗo e consul général woni son excellence Alhaji Mohtar Belal Ba. So en jimo en ji président de la république kanko wonani en président Macky Sall ɗo eɗen ko gonduɗen e makko ko eɗen belti hayso tawi ɗum addanimo ɗo addimo ɗo ko teskade ceerno makko mo ganduɗa ko ceerno men enen foof ceerno Ahmada Tidiani ceerno ko ɗum woni ko joƴƴinimo ɗo nden ɗon jonde eɗen mbiyamo bisimilla makko. En calmini mawɓe men wonɓe ɗo ɓe foof en calmini almami meɗen conférencier meɗen mo ganduɗa kañum adi en e micro he guila 22 heures ha minuit o yewti o haali hol gonɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni imam Bakayo ko ɓe mbiyamo Allah jarama o jarama no fewi en calminimo en beltanimamo no fewi kadi o haali nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tigui tigui o haali jikkuji mum o haali no wurdirno no wurdirno e saaha muɗum en beltorima no fewi e wonde o tawama ɗo kanko imam Bakayo ko noonne mawɓe meɗen ɓe président Baba Ladji Yahya Bass mon ɗo mawɗo men kanko président Jamaka madame présidente mais Hadja Fanta Cissé e kanko ɓe o wondi ɗon ɓe foof e rewɓe ɓe goto foof inde mum e yettode muɗum so en kalimo tan en kaali heddiɓe en calmini kadi gestion de la mosquée o wonɓe ɗo ɓe mawɓe men jinnaɓe meɗen so en mbiyo en limto tan en jurnat jamma o no fewi e tawi woni fandare nde ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Souleymane Niane yiiɗi fawde kam ɗo dongal ngal ganduɗa mi wawana o wiɓe mi haal français seeɗa. Louange à Allah, Seigneur du monde. La paix et bénédiction soient sur cieux du prophète, notre maître bien-aimé Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, et sur sa famille et ses compagnons et tout ce que si on suivre leurs traces jusqu'à le jour de la résurrection. Après cela, j'adresse mes sincères salutations à l'endroit de notre consul général Alhaji Mohtar Belal Ba, et j'adresse encore mes sincères salutations et mes remerciements à notre conférencier, notre collègue Imam Bakayoko,
Et il a parlé notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam depuis 22h jusqu'à minuit. On le remercie beaucoup. Et Imam Bakayoko, merci beaucoup. On remercie notre président Al-Diaye Abbas, comme notre présidente Hadja Fanta Cissé et toutes les dames qui sont là. On le remercie encore, nos pères, nos mamans et tous ceux qui sont là. Dendangal wonɓe ɗo ɓe fof goto fof en jetti ɗum en jarni ɗum e ala kulli haalin jamma o ko jamma nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. So en mbiyama yon kaal nelaɗo Allah ko e jamma he alay saago en kaalat hayso tawi ɓurɓe en andude mo nan ɗo. Kadi mbiɗa jogui jorto moƴƴo kala tottaɗo ɗo micro o haalat mo sabu ko nelaɗo Allah wayi noon sallallahu alayhi wa sallam. L'imam Bousayri wi yidde wallude jiɗɗo haalde nelaɗo Allah o wima ko gueɗe ɗiɗi rento ɗum ɗen gueɗe ɗiɗi sa rentima ɗe ko jiɗɗa fof wi nelaɗo Allah saabu kala ko mbiɗamo omo jogui ko ɓuuri ɗum omo woni ko ɓuuri ɗum omo wawi ko ɓuuri ɗum. O wino da'ama da'atuhu nasara fi nabiyihimi wahkum bima shi'ta madahan fihi wahtakimi. O wi woppuran ko nasara en chrétien juif uji koɓe noddirino e annabaɓe maɓɓe ko an kam woppu ɗum tan woto haal ɗum woni hol ɗum woto wi ko Allah walla ko ɗi Allah. Sa woppi ɗum ɗon kala ko jiɗɗa wiñelaɗo Allah, kala ko jiɗɗa askitin e makko, martaba ko towi fof omo jogui ko ɓuuri ɗum. Kala ko gaskitinɗamo e jordam jaati makko ki ene jogui ko ɓuuri ɗum. ɗum waɗi o rewni hen e bindol gongol wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min adami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rib anhu natrum bi fami. Ko joleɗa fof mbiya nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. gila to ar wonde tagore makko no joom makko tagiririmo ni no joleɗa fof mbiyam ko kanko woni annabi, kanko woni tagore nde ganduɗa ene heeɓi taga laabi ɗiɗi. O taga ko annora, o taga ko ɓandu. O taga ko annora ɗum ko kanko wi noon omo haalde e Jabir radiyallahu ta'ala anhu caggal nde o namdimo holko Allah adi tagde. O wi Allah adi tagde ko nuru nabiyika, ko annora annabi ma o sallallahu alayhi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala e mbiyata oɗo annora mo Allah adi tagde e jaati makko, Allah itti ko e jaati muɗum, sabu jaati Allah wona annora. Allah tagi nelaɗo Allah ko e annora muɗum, kono noon e mbiyata oɗo annora ko jaati Allah, sabu jaati Allah wona tagore, annora noon ko tagore. Allah andi jaati mum no wayi, no jaati makko ki wayni ala ko wayno. ɗum waɗi won e anduɓe mbi ko minal anwari samadaniyati koye ɗin annoraji Allah tagi annora makko tabaraka subhanahu sallallahu alayhi wa sallam. fodde noon oɗo annora no wayi forte, no wayi mawnude, no wayi teddude ni woni e on degré mo woni o tagoje ɗe mbawa tagede e makko. Jomiraɓe tagi ko wiyete wirgalloji 12. ɗin wirgalloji 12 Allah rewni hen annora o. kala hen wirgallo annora o woni hen duuɓi limti. wirgallo gadiɗo o wiyete ko hijabul qudrati, o woni hen duuɓi 12 ujunere. ko noon ene jippito ha yetti wirgallo wattugo so wongo premiére wirgallo ngo wiyete ko hijabu shafaati, ngon ko duuɓi ujunere o woni hen. ɗiɗo wirgalloji fof ko ha gusta degré annora o. nde wonno annora o to ummi to omo jogui puissance mawɗo mo ganduɗa tagore nde so wiyama yo tacte hen tan nde jogori ko sumde, nde jogori ko taydi. ene setto ɗum Abou Yazid al-Bastami o goto e ahlullahi en o wi khudtu lujjat al-ma'arifi taliban al-wuqufa ala ayni al-haqiqati al-muhammadiyya
فإذا بيني وبينها ألف حجاب من نور لو دنوت من الحجاب الأول لاحترقت كما تحترق الشعرة إذا ألقيت في النار. wirngalluji sappo e ɗiɗi ɗi kalɗen ɗi wirngallo adimo ngo o woni ko duuɓi sappo e ɗiɗi ujunere wirngallo rewgo hen ngo ko sappo e goo ujunere wirngallo rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje sappo rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje jeenayyi rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje jeetati rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje jeeɗiɗi rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje jeegom rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje joyyi rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje nayyi rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje tati rewgo hen ngo ko duuɓi ujunnaje ɗiɗi sakkirimo ngo ko duuɓi ujunere woni hijabu shafaati ay hijabu shafaati ko taw kanko nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam annora o tellitima ha woni o wawi famodirede shafaat firtata ko tefoore hankanti omo jaɓa ko wiyete mo fawada koko wiyete jalogo ko ay ɗo arti ha o yetti degré ɓurɗo lesɗude o ɗo Abou Yazid al-Bastami o wi mi taccino hudtu mi taccino lujjatal maarifi tewru gande Allah o wi ɗaliban miɗen woni ɗaɓɓowo alwuqufa darade e ƴellitade ala ayni lhaqiqati lmuhammadiyati e dow jaati haqiqa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam saabu mi witti e haqqillam mi yurnima e miijam mi ƴeewi defte mi hettima anduɓe kono kala koɓe kaali ɓe jettaki hol gonɗo nelaɗo Allah tawmi ko yomi yah mi tacca ɗeɗo maaji mi tacca ɗeɗo jonɗe hami anda holko woni haqiqa nelaɗo Allah haqiqa muhammadiya o wi nde mi tacci maayo mi tacci tewru ndu hami gasni o wi fa ida bayni wa baynaha alfu hijabin min nuri ndeke yo ene hakkundam e haqiqa muhammadiya o ujunere wirngallo taw ngon ujunere wirngallo ngo fof ko annore kala hen wirngallo ko annore o wi law danawtu so tawi mi ɓattinoma min alhijabi l awwali e wirngallo adimo ngo lahtaraqtuma mi sumanno kama tahtariqu sha'aratu o hono no leeɓol sumirta ida uqiyat fi nnari so ngol weldama e jeygol no neɗɗo ƴetti leeɓol so weddima e jeygol no ngol sumirta no ngol tayirta ni wirngallo adimo ngo somi ɓattima ko noon cumirani te noon ko wirngallo ngo ganduɗa koɗo nelaɗo Allah jaɓata jalogo ɗo annoro o jaɓata jalogo ɗo o yawtani taw koye duuɓi ujunere gadiɗi ɗi kanko o sikki koye duuɓi ujunere cakkitiɗi ɗi kono noon hay ɗon tawi Allah tabaraka wa taala degré mo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o jogui o hay annabaɓe o wawa tagde ɗumen ɗon so tagiɓe ɗon ɓe tayat ɗum waɗi o tagui ko wiyete maaje sappo wa qati'una abhuran ya an biha sabaqal jamia Allah tagi maaje sappo ɗen maaje sappo so wiyama maayo tan yeri maayo kam famata tan ko maayo ndiyam ɗam kono ɗeɗo maaje kadi ko ha usta ngulekiki Allah yaniri oɗo annora yo rew e maaje ɗe yo lumbu hen yo muti hen beele degré o kadi ene usto o tacci ko annora o tacci ɗeɗo maaje sappo fof maayo par maayo maayo par maayo maayo par maayo ha maaji sappo ɗe fof gasi ɗum ɗo fof annora o kala he annora o noon kala wirngallo e wirngalloji gadinoɗi ɗi e kala maayo e maaje ɗeɗo fof annora o ene jogui ko o rewirta ɗon Allah tabaraka wa taala tawi Allah ko ɗum yamiriri yo annora o rewirmo ɗon tawi hay hunde tagaka nde o gayni ɗeɗo maaje taccuɗe ɗeɗo maaje noon wona ndiyam kono Cheikh Tidiane winoɗe ni radiyallahu taala an buhuru asrarin zatun la yukallifuha ibaratun la yukayyifuha ibaratun wahya min sirril uluhiyati o wi ɗeɗo o wi buhuru asrarin maaje sirruji Allah ɗiɗo ɗi haalata ɗi o wi zatun ko maaje ɗe ganduɗa jogguiɗe jaati kono noon kiɗo jaati noon la yukayyifuha ibaratun facciro neɗɗo wawa rokkude ɗe mbaadi a wawa sifade ɗeɗo maaje ha mbiya jaati majji koni wahiya min sirril uluhiyati maaje ɗe kanje koye sirru uluhiya ɗi ndeya ko caggal
taccude ɗeɗo maaji sappo ha gasi woni oɗo annora hankanti woni tagoje ɗe mbawi tattede e makko no gandirɗen enen fof ni caggal muɗum gueɗe ɗe gona neɗɗo ɗe Allah fuɗɗi tagde ɗe e oɗo lumiére e oɗo annora ha gasi o fuɗɗi tagde baba adama. Baba adama sa limi ɗiɗo duuɓi ɗi kalɗen ɗi ɓennuɗen ɗi ko duuɓi ɗi ganduɗa ko ayyamu rabbi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene hecci mum duuɓi milliard e temedere million fawde tawa duuɓi ɗin ɗo fof ko duuɓi alliyankoji wona duuɓi aduna ɗiɗo ɗum woni ko nelaɗo Allah hecci baba adama. nden baba adama o taga ko kadi taw omo wayi o tagira ko mbadi nelaɗo Allah no nanirten anduɓe ɓe ene